weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to Athènes to Bourgoudona to Hijaja to Tampidaro to Lewe to Boubou Awdi to Gurela Thioga to Diawaldi to Belila Gawdi to Dabbe to Dabbana to Mbagn to Winding to Feralla ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Ibrahima Nianga to Haymedat ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno Dat to ñabina e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie justice leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe puɗɗima teptude fodde 20 milliards haalisa goya e limore hinde nde taw ko koppareje ɓe puɗɗi heptude e juuɗe yimɓe tuumaɓe mbuñaari tawa kadi koɓe commission d' enquête parlementaire joofi feɗendu ha joni to leydi Sénégal fodde 1,7 milliard e feccere ñalawma goto ñalawma hanki o goto ko rendina ko fate garditinde e fewnide mahagol juma mo Tivaouane to leydi Mali ko talata hande o kaccatala derguiɗiɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita witeɓe CNSP ko ñalawma hande o ɓe joddoto e hooreɓe leydele CEDEAO to Accra lamorgo leydi Ghana ko hande kadi woni ñalawma dernier délai mo CEDEAO rokkuno catal ngal ko fati e hokkide laamu ngu e juuɗe civil en to leydi Côte d'Ivoire e nder capanɗe nayo e nayya mbiri woni candidat déposnoɓe ɗereji mumen gam yidde jeeyede e mbiriji ko nayo jaɓana capanɗe nayo heddiɓe kala mbaɗama rejeté to leydi Niger ko wat boniɓe mbaɗi ñangu mumen e dadiɓe leydi nde ko famde kala ɓe mari millétaire uji ɗiɗi ɓe jaadi kadi e matériel kewɗo to Guinée Conakry satala halfinaɓe ko fati sungoji ɓe kolliri tigui doggol listuji électoral kono yimɓe hewɓe kolliri tigui ko holaki ɗiɗon listuji to leydi Nigéria ma jaaha to Kadum ko état wiyete noon to Kadum noon ko kuulala kesala wota toon e oɗo saaha joni de kala gorko nanguiraɗo ene wiyala sukaɓe rewɓe jomum koko tappete to leydi RD Congo woni République démocratique du Congo fodde capanɗe jeeɗiɗi fedde seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe tawateɓe ndera leydi he kamɓe kala ɓe joddima guila altine faade oɗo saaha joni yidde mabɓe kadi ko ƴettude peejono jaam e kisal artiri hakkude mabɓe e laamu ngu to Rwanda ko biteɗo Paul Rusesabagina ko gonnoɗo mawɗo hôtel Milkoline ko kañum teeɓa e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintina ɓe tinano e gaddugol ceerno Makki Mountaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam Juma Cheikh Oumarul Foutiyou mo Dakar eɓe jogui beelam mo ala to haaɗi habrude dendagal bandiraɓe ha tengti e julɓe ha tengti kadi e fuutankoɓe wonde ɓe udditi école-aji ɗiɗi garɗuɗi jaaduɗe jamanu ɗi hinde Darou Madane de l'excellence Bounnouro Elhaji Seydou Nourou Tall Darou Bounnouro ko école-aji garɗuɗi jaaduɗi e jamanu ko école-aji bilingue woni to arabe e français fof jangate école-aji ɗi noon kadi base mabɓe ko Qur'ana ɓe jaɓɓoto ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha yetti duuɓi 12 ete ala ko woni fandare mabɓe so wona e nder duuɓi 3 kala suka naɗɗo e majji wona debbo wona gorko tawa jomurini Qur'ana o hano hannirta ni tawa kadi ene yaadi e arabe o e français o Darou Moderne Bounnouro ko école aji kadi to suka heɓata ɓe jangi ɗum anglais yaada e informatique heblo moƴƴo tawa kadi ɓe jokkodiri e leyɗele Europe ha tengti e leydi Turquie jomumen keblo heblo moƴƴo kala jaltuɗe ɗin école aji tawata kene garɗi ene jogui diplôme aji jaaduɗi e jamanu tawa kadi jomum reni Qur'ana mum hano hannirta ni ceerno Makki Mountaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall e dendagal galle taltalɓe kala ala ko woni yidde mabɓe ala ko woni fandare mabɓe so wona yo sukaɓe janggu yo jinnaɓe jangguin sukaɓe yo sukaɓe keblo heblo moƴƴo tawa kadi ko heblo e jangde yadude e jamanu
Daaru Bunnour ko école gonduɗo e internat mum woni sukaɓe noon janggoɓe hen guila kurti mumen ñamde yarde ha safruji fuu ne tawa ɗumen école aji école aji ɗi kadi ko jaaduɗe e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam saabu école aji rewɓe ko banggue worɓe kadi école aji mumen ko banggue école aji ɗi noon puɗɗima uddirgol mum guila jeenaya lewru siito gonɗen ɗu so tawi ko école Daaru Bunnour to sukaɓe worɓe ɓe janggata ɓen tawate ko Sonatel 1 numéro 18 to Ouest Foire tawi ko Daaru Bunnour sukaɓe rewɓe on tawi Liberté 3 villa 1778 Dakar so tawi noon jiɗɗa koko ɓurɗo labde mbatta ko 78 292 68 76 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 290 97 49 aɗa wawi kadi wadde 77 638 31 78 walla kadi mbaɗa 78 149 44 31 so tawi kadi aɗa yiiɗi aɗa wawi wadde 77 833 77 883 94 laabi ɗiɗi kala nodduɗo ɗiɗo numéro ji ma heɓ ko ɓurɗo labde e ko ɓurɗo labtude bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadden dando faade e Daaru Moderne Bunnour de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall hayo bela en dañi bela a dañi bela ko erango ummorade docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kiste rewɓe wonduɓe fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe darorede kala docteur Djiby Sow ene jogui leɗɗe ene loota kadi rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe gandanɗa hoore maɗa ronkuɓe joɗade e cuuɗi mumen kala docteur Djiby Sow ene tawe oɗo saaha hande caggal kay nde udditi base uji makko e nder yoga émission ngaji ñalawma hande o docteur Djiby Sow ene jogui beelam andinde dendagal kileneɓe mum ha tengtunon wonɓe to Dakar tawa kadi koɓe koyɗe mumen teddi ronkunoɓe dañde no jettorimo omo andina on kanko docteur Djiby Sow e ñalawma hande o omo tawe e nder Dakar o udditi on base makko garɗuɗo jaaduɗo e jamanu tawateɗo to leegal Yarakh to Darou Salam tawa kadi ko Sara Djouma Hadi Niass tawateɗo to deuxiéme étage e nder leegal he docteur Djiby Sow ene jogui base mum to Djoum to radio Ngatamare are Demdika docteur Djiby Sow kadi ene jogui base mum to Kidira e nder galle makko tawa kadi waɗɗani Djouma mawko ka ko Sara galle maire wuuro Kidira docteur Djiby Sow ene tawa e kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde wat 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 ɗum ko numéro makko WhatsApp numéro leydi Mali baɗɗo ɗiɗo numéro ji kala ma heɓ docteur Djiby Sow keɓa ko ɓurɗo labde e ko ɓurɗo labtude docteur Djiby Sow ene wiya on gandal nani leɗɗe nani safruji nani bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadde dando faade e docteur Djiby Sow kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata 15 lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko leydi Mauritanie pudorɗen altine hanki o subaka hanki noon e nder leegal bitegal Basra e nder Nouakchott ko suka gorko mo duuɓi 16 to jarano duuɓi 16
jeegom kañum tigi tawane habbi boggol dani mum ene welta hollirama non police ko kadi kañum tigi hari ha don liggiti goskiki e odo saha joni non losgoji jaaji nana uddite hen belen ande kay so tawi ko bartido so tawi kadi walla so barado so tawi ko bartido holko saabi omo subo wartade ene teska non yimbe e wiide jaynde kay wonde kanko suka o hollirama tigi omo tampuno no feewi omo torlo no feewi to bange jinnabe makko ene sawi non ho wiide jaynde tawa ko dum saabi ha wadi ngallon badal ko wawi wonde hen kala police nana udditi hen losgoji mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoden Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallah ko mennodo wonde hoorejo leydi Mauritanie ko kanko kadi wonno hoorejo gadano taw ko démocratiquement eli woni cuɓorado carte kañum tigi e oɗo saaha joni tawete caggal leydi e mbadi safruji e oɗo saaha ɗon hollirama tigi omo tawete leydi turque tawa noon hollirama kadi oɗo saaha kala o wona karlo cellal no fewi eɗen mbiya tan yo Allah junno balle ɗe moƴƴina battande ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen justice leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi wonde ɓe puɗɗima tettude 20 milliards woni milliard uji nogas ugguyam e limore halis kiɗɗo tawa noon ɗen koppareje ɓe kepti ɗum tigi koye juuɗe ɓeɗon yimɓe tumaɓe mbuñari e dirkude e dirtinde koppareje kewɗe tawa kadi koɓe commission d' enquête parlementaire jofino feɗendu ɓe kolliri tigi ɗen koppareje noon yoga e majje ɓe tawi ɗum tigi kene leemi e ndara galleji village yoga e ɓeɗon tumaɓe mbuñari ɓeɓe jeyano wadde perquisitionné galleji men koppareje keddiɗi en noon ɓe ko waɗa koye nder compte banque uji koye compte banque uji jomumen ɓe mbaɗi gelé e oɗo saaha joni histendi on noon ko ɓoyani ko e nder yontere mayne nde Mohamed Cheikh Mohamed Wula Abdallah Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e yontere mayne nde noon kiɗinoma konngudi makko e saaha kay wadduno tengu rengu yawa habrirde France 24 hollirin tigui wonde oɗo saaha joni laamu lomtiɗomo o koko ɓaɗi gelé dendagal koppareje makko e dendagal ngaluji makko kala kanko noon gonnoɗo hoorejo leydi ndi e yimɓe famille makko hewɓe e yimɓe gouvernement makko yoga e wonnoɓe gouvernement makko e yimɓe ɓattiɓe mo e oɗo saaha kala koko mbaɗa jawdi men koko mbaɗa gelé koko jofa feɗendu e mbadi mbuñari hollirama kadi yoga hollirama kadi ɓoyata dendagal ngaluji makko kanko Mohamed Ould Abdel Aziz e ɓattiɓe mo kaydi yoga e ngaluji ɓe jogui caggal leydi ha e compte banque uji ɓe jogui banque uji caggal leydi kala ɓoyata ma waɗe gelé woni tigui laamu ngu fawi hen juuɗe muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aset sappo e ɗiɗi lewru septembre gonɗen ɗo yimɓe taw ko militant ji jeeyaɓe ɗiɗo landaji woni landa wiyete ka AJDMR e landa wiyete ka FPC ɓe jubbini noon hirande walla ɓe jubbini feeto gam yidde wadde ko wiyete hirande de gala ndena hirande noon walla gon feeto noon ko gam yidde wadde hommage hono Ibrahima Mokhtar Sarr mawɗo AJDMR wondude e Samba Thiam on ardi ko landa wiyete ka FPC tawi kamɓe e ɗiɗo kala koɓe ex prisonnier walla ancien prisonnier ji wonnoɓe prisonnier ji sohnoɓe e nder kasoji ɗi walata to funnague leydi Mauritanie koɓe oɗo saaha joni noon hollirama tigui sehilaɓe dari sehilaɓe hewɓe e bandiraɓe e militant ji jeeyaɓe e landaka kala e welaɓe golle mabɓe foof mbawi notitade e ndeɗon hirde walla ndeɗon hirade taw ko hirade woni ko dinede gala nde ɓe jubbini noon gam yidde wadde ɓe teddugal taw kadi ko yidde teddinde e weltinde ɗeɗon barewɗe ɗiɗi susɓe sasɓe dariɓe kay ko fati e pinal ko fati ko fati potal e ko fati démocratie eno moni fof heɓiri haqqe mum hano hannitini nder leydi hen tuggi noon tan ko biyeteɗo Jam Alassane ko hoorejo CVE ko CVR ha yetti biyeteɗo Saoudatu Wan on ko député e nder suudu assemblée nationale mo leydi Mauritanie ha yetti biyeteɗo Mohamed Dallay on ko hoorejo union pour la cohésion sociale au national woni fedde wiyetede ICN e woɗɓe kala mabɓe ƴettuɗo konngol Aïda Dejem Allah konngudi kala mabɓe ƴettuɗo konngol kadi cikka kañum ɓuuri andude ɗeɗon baroɗe ɗiɗi e oɗo saaha joni e nder ali dariɓe kay yommone foof ne heeɓe haqqe mum hano hannirta ni e nder leydi hen Samba Thiam hoorejo FPC nde o ƴetti konngol noon ko ɗon tigui o yetti o jarni dendagal yimɓe ɓe kala ha tengti noon joguiɓe ngoɗo miijo adduɓe ngoɗo miijo gam yidde wadde kay ngoɗo feeto yidde hollude ɓe walla wadde ɓe hommage o waɗi erago noon faade dendagal jeunesse woni sukaɓe jeeyaɓe
e landa wite ka AJDMR ha yettibe FAPCM wonde kajo be gandu de do harende be kabata fofu harende ko sukabe woni ko jeunesse liidi be kabanta dum ha tenki non jeunesse yaabe de don landaji be koledi kadi kambe odo saha joni holedi be goni tan koy lewde lawla potale lawal pewal bele sukabe so ngari en baawa rewde hen hano hanjini bite do fara ba on ko goto e sogdoro be cogdonom to wala tam to kasomo wala tam on e hoore mum na yetti kongudi o yettibe o manibe o jarnimi kanko non mo jiya e sogdono kambe cogdono te kasoji tum o holledi tigi e saha be cokono ton hono Samba Thiam wondude e Ibrahima Mokhtar Sarr ko ben cembitannobe kala saha ene cembitabe ene cembitinabe ene titinabe e kala saha ene mbajobe ndara kasoji en holledi kadi ben dido kala ko kambe cienduno woni tigi kambe tongidno tongol gotol be dar kasoji he ben so jalti mbawi joddade e bangi leso woto mbawi rendude hare wotere ndaw ko hani ndaw ko foti e ndara leydi Mauritanie ha joni kabaruji men demgal pular police halfinabe ko fati rewidade pele tumabe mbuñari e dirkinde koppereje le dendade koppereje leydi hollama tigbe mbadi perquisione woni tigi be ji ha to galle e sum gonnodo horejo leydi dim woni bitedo didim awul sambu mi ji ha to galle mum ko e sum Mohamed Aboula Abdel Aziz be ji wici toyde woni wadde perquisione galle makko dum non ne siftinde on kadi laabi limtindi non kambe police halfinabe ko fati rewidade pele tumabe mbuñari be badino mo convoqué laabi kewdi wadi no saha goto ni be nangimo fodde bakkuji jondi ko adi ko be ngoppitam do saha joni non hollama tigi be mbadi perquisione galle won tigi be mbadi wiccitam galle o hano hanitini ha joni kabaruji men demgal pular se no mima to leydi Mauritanie ko to Sénégal paden suka debbo bitedo Tening Sene ko suka debbo baddo baccalauréat mo hebi baccalauréat makko hitande hikande taw kadi ko kebgol bangol fayidna fewi sabu o hebi bakko mention bien o jiya non koy burbe hewde woni mention bien woni burbe hewde tobbe burbe gardude kayno kebiri ngel non kawgel Tening Sene non hitande rawande o wadi no baccalauréat makko hebano bakko non bag non ko to wuro mabbe tagal dum non yidde makko jangde saabi non hawawi ummade wuro mabbe o ari to ndera Dakar lamorgo leydi Sénégal ngam yidde wattude don kawgel ngel woni baccalauréat te o yetti non ko miskino Allah bi miskino Allah ko don tigi mijo arni mum wadde bindanagal woni tigi gollade nder galleji omo yobe ko henani en bin baadi o wawi gollade kay taw kala lewrum omo yobe capande omo yobe 30,000 francs woni ujunnaji jeegom CFA kala nde lewru may non hollirama o itti hen ujunnaji tati woni 15,000 francs CFA o nelda jinnaɗo makko debbo ujunnaji tati keddiɗi en omo waɗi hen haajuji makko e hammuji makko kadi omo mofta hen ko haw heeɓi en koppereje non ko hen itti 60,000 francs woni sappo e ɗiɗi ujunere o wawi déposide ko fati e dépose gol bakka ko frais caution baccalauréat makko ɗum tigi o wawi waɗirde e kawgel ngel hollirama noon e oɗo saaha joni o heeɓi kawgel baccalauréat taw kadi ko mention bien e oɗo saaha joni mo kalten omo tawe stage makko tam kadi ko stage agroalimentaire ko on fannu kadi o ɓuri yidde wadde o holliri non woni yidde makko e fandade makko ko beela ma heɓa bourse o wawa dañde kay ha wawa jokkude jangde makko hano hanirtani ha joni ko on fannu keddoɗen oɗon debbo ne wiyete ko Aissata noon ko hikka o waɗi baccalauréat makko e saha noon baccalauréat kawgel baccalauréat ngel tawi tigui ko reedu teddude no fewi tawa kadi woni ko wiyete a terme ɓoyano ñalawma goto o waɗi kawgel ngel ñalawma ɗiɗaɓa on noon ko ɗon tigui ngati were fimo caggal nde o gayno wadde ñalawma ɗiɗaɓa makko baccalauréat taw kadi ko kawgel mathématique ndeno ummima kawgel ngel sanga 16 heures nde yeehi ha woni 17h40 ko ɗon tigui o fayi ɗon tigui ngati were fimo o jibini 17h40 to cuuɗi cafriɗi noon ko ñalawma ɗiɗaɓa mo waɗanno kawgel makko baccalauréat caggal nde janggo mum noon ko ɗon tigui on salfam balɗomo haw jibini wawi tigui waɗandemo ko wiyete certificat médical woni certificat d'accouchement on certificat non janggo mum o nawi école o yetti non tawi kawgel ngel fuɗɗima fotardi fodde sappo e 5 minutes kono addudemo kayit on kayidem o wawi ɗaccede kay ha wawi waɗoyde kawgel makko hano hannirtini hollirama noon nde résultat ji ɗi jalti o heeɓi baccalauréat makko tawa kadi ko kanko woni premiére woni kanko ɓuuri garɗude heede toɓɓe e nder centre makko foof taw waɗi kawgel ngel ɗum noon ene hollude tan wonde kala ko neɗɗo yiiɗi felliti ene wawi tan tawa ɗon Allah walla tigui Allah rokka ɗum fandare mum hano hannirtini
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal noon golle kay ko fati namdade koppereje woni tigui ko Allah wawni ko fati garditinde ma gola juma mawɗo mo tiwa won fuɗɗima altine hanki o ko altine hanki o noon ɗum fuɗɗi woni lancement namdade kay koppereje no ɗe on jama mahirano garditina hano hannitini ñalawma hanki altine o goto waktuji seeɗa tan hollirama ko tawa timmani waktuji nogas e nayyi taɓe ndendini milliard e feccere woni 1,5 milliard francs CFA ɗum tigui woni ko rendina ñalawma hanki o goto nde ɗum uddita noon nde ɗen uddita ko fedde wiyetede an beng mawɗo an beng mawɗo koye inde koye wolof koye ɗemgal wolof ko ɓen tigui idi nannude junggo e kiifa ɓe jaltini chèque taw ko chèque bancaire mo temedere mo 110 millions francs CFA ɓe mbawi wadde ɗum ko ballal mabɓe rewi hen ko biyeteɗo Mamadou Diagne Sy ko maire Tivaouane on e ŋañi poste yaltini million ngaji sappo francs CFA woni 10 millions francs CFA kañum e hoole mum huyi ko ballal mum rewi hen ko biyeteɗo Della Wat kañum e hoole mum yaltini 10 millions Cheikh ko gonnoɗo ancien footballeur Cheikh Seck noon ko ancien footballeur tawa kadi ko ancien international pitannoɗo fogu koyguel e nder leydi Sénégal kañum e hoore mum nanni junggo e jiifa yaltini koppereje million ngaji kewɗi no fewi kono jaɓani haale holno foti million ngaji o yaltini o ñaguiɓe noon dendagal jayliyankoɓe kala ne mbasata haalde no foti o waɗi hen ɗum noon en cuɓima wasde haalde biyeteɗo Elhaj Mansour Mbaye on e hoore mum yaltini million ngaji sappo francs CFA waɗi hen Aziz Ndiaye ko joom ngaalu ko homme d'affaire tawa kadi ko gonnoɗo promoteur woni tigui baɗannoɗo lambaji kombaji e oɗo saaha joni goppuɗum woni ancien promoteur on e hoore mum yaltini koppereje kewɗe no fewi saabu on ŋañi poste yaltini ko 250 millions temedɗiɗi capanɗe joyyi millions tawa ko francs CFA hollino ɗum ko balal makko uddi lamba ka noon ko biyeteɗo Diop Sy on ko député kañum noon waɗi temedde joyyi millions woni 500 millions tawa ko francs CFA o yaltini ɗum o joƴƴini o haɗan ɗon kadi o fawi hen ujunnaji 2 tonnes tawa ko sim o fawi hen ujunnaji 2 tonnes jamde wondude ujunere tonnes ciment e ujunnaji 2 mètre cube sarseji ceenal wondude e camion ngaji 2 ɗi o waɗi wondude e camion ngaji 2 taw camion ngaji garɗuɗe fewi ɗe o walliti jama kam ɗina camion ngaji ne holli tigui yo gone jama ka ne gollo hande golle ɗe jama ɗe gasi kala ɗum noon holliri tigui e oɗo saaha joni ko ɗum woni rewi hen ko ɓeɗo taw kadi ko biyeteɗo Racine Sy kañum e hoore mum yaltini million ngaji sappo ballal mum Youssou Ndour waɗino heewi wadde kañum e hoore mum yaltini million ngaji sappo ballal mum ko fate oɗon jama e hollirama tan e ñalawma hanki o ko adi kay ko ñalawma on gasa taw ɓe ndendini 1,5 milliard woni milliard e feccere francs CFA ɗum ko ñalawma hanki o goto ko fate golle jamaɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr e gollediɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala subaka so huccodirde e ɓesgu leydi ndi ɓe gandi ɗumen to rafi coronavirus o yarata ɓe koliri noon caggal temedde jeeɗiɗi nogas jiiɗiɗo neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko fiɗaɓe rafi o hen sappo joyi tawama e jaati ko wonduɓe e rafi o ɓen sappo jeeya ɗon ene qima tigui ha 3,05% hen jeenayi koko wiyete contact CV hen goto ka importé taw ko ittude caggal leydi jeeyo heddiɓe ko ka communautaire wono biñoma ko neɗɗo goto Sacré Cœur ko neɗɗo goto Saint-Louis neɗɗo goto Touba neɗɗo goto Ziguinchor ko neɗɗo goto ɓe koliri kadi nder ɓe cellan temedere nogas jeenayo kepti celal mumen hano hanniti ni paati galleji mumen nogas jeetato e nder ɓe cellan tampini fewi ma mballitede banggue fofango goto hawre ladial temedɗiɗi e jeetato neɗɗo kadi taw ko militaire uji yanoɓe mission ummonoɓe mission ko temedɗiɗi e jeetato e mabɓe tawa ene gondi e mboroso coronavirus oɗo ñalawma hande noon tugui ko coronavirus naati leydi ndi faade ñalawma hande o ɓe jaara sappo e ujunere temedde joyi nogas jeenayo neɗɗo winditiɓe doggol hen ujunnaji sappo e temedde jeegom capanɗe jeenayo e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hanniti ni temedɗiɗi e capanɗe jeenayo jeetato kawre ladial ujunnaji tati e temedde joyi e capantato e jeetato nana keddi e juuɗe safroɓe senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen ko talata hande o woni tigui woni dada ko talata hande o daddiɓe taw ko derguinnoɓe Labou Ibrahima Boubacar Keita ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni ɓe hinde groupe ɓe hinde comité national pour le salut des peuples ko ñalawma hande o noon ɓe jahata joddoyade e ardiɓe leyɗele taw ko ceeɗe fedde CEDEAO talata hande o sappo joyi lewru silto ko hande kadi woni hoorejo horeɓe ardiɓe leyɗele CEDEAO ko ñalawma hande o dokkunoɓe dernier
lende laamu nde faate kay le militaire ɗi dokkita laamu ngu ha laaɓa mbatta ɗum e juuɗe cd mbatta ɗum e juuɗe ɓeɗon taw ko civil en ñalawma hande o noon délai timmi ko ɗum addi noon ɓen ardiɓe leyɗele CEDEAO mbaɗi batu men kay taw batu ngu koto Accra lamorgo leydi Ghana kamɓe noon délégation taw ko militaire uji darguiɗɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita yoga e mabɓe kay ma tawtore batu ngu tawa kadi ko laamu leydi Ghana kañum lendi lana momadi o kato leydi Mali kañum aranta dendagal ɓen taw ko aroɓe tawtorede batu ngu ene sikka tan hay colonel Assimi Koita taw ko gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni ndemina kanko e hoore makko maw ar tawtorede batu ngu addataɓe ɗon noon ko hettade laamu arte addaɓe ɗon ko hettade fedde CEDEAO eɗe andindeɓe kadi golle mabɓe ko fate transition e oɗo saaha joni to golle ɗe jarata beele kadi dendagal sanction ngaji woni embargo pawaɗo e leydi beelen itte hano hannirtini siftinde ɗon noon ko guila ñande 17 lewru août maynunu ko guila nden ɓe derguinno laamu Ibrahima Boubacar Keita ñalawma hande o noon so tawi kanko colonel Assimi Koita noon so tawi o wawi tawtorede batu ngu ma ñalawma hande o laatoto ñalawma makko jillu makko garwe ningo guila 18 août faade ñalawma hande ko hande wonata jillu makko garwe ningo caggal yiɗi so tawi kay o jeyama e tawtoreɓe nguna batu ha joni ko leydi Mali keddoɗen ene wayno e oɗo saaha joni pamodiral fuɗɗima heɓede hakkude ɓen wiyeteɓe CNSP ardiɓe leydi ndi e hujjikintoɓe jangguinoɓe école aji wonnoɓe tikkere hofgo juuɗe men e oɗo saaha kala saabu kay ɓe kolori guila ñande asetan guila kay ñande aljuma ɓennuɗo ɗo tawa secrétaire général kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi he waɗino eran kay ko fate uddirgol école aji o ɓayyinini hen kadi ko fate calendrier tawa kadi ko fate kawguel woni baccalauréat ha examen aji e nder leydi he kala ɗum noon ene holliri tan e oɗo saaha joni jaam fuɗɗima heɓede hakkude ɓen ardiɓe hakkude ɓen fedde ardiɓe fedde hujjikintoɓe haqqe jangguinoɓe aade hakkude mumen e galloccatal wiyeteɓe CNSP ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon so tawi koko fati so tawi noon ko ɓe kolliri ko ñande altine 14 lewru siddu ko ñande hen tigui wonata puddugol ko fati concours aji examen aji nder leydi e kala taw ko kala suuji intermédiaire e wiyeteɓe pré scolaire ha primaire fondamental et secondaire kala altine 14 ɓe puddoto ko fati noon examen aji fin de l'année ɗum fuddoto ko ñande 14 septembre mbiɗen ko baccalauréat mabɓe ɗon ko tugui 16 ha nogas e ɗiɗi ko nden ɓe puddo gas e ɗiɗi octobre ko nden ɓe mbaɗata kawguel baccalauréat ko fate cap noon ko nogas e jeegom ha nogas jeenayyi octobre so tawi ko pratique e écrit mabɓe ko 2 novembre ɗum hawrata ko fate BT noon ko ñande jeenayyi e lewru novembre ha 12 novembre ko fate écrit mabɓe noon ko ñande 16 lewru novembre ko fate BT agro pastoral ɗum fuddoto ko ñande 16 ha ñande nogas novembre ha joni ko leydi Mali keddoɗen Aïchata Koita jibinano ko 1998 toto ko aide ménagère o jeeya koye legal bitegal o jeeya koto wiyete Katim Mali Bongorude kanko noon ko jibinnoɗo guila nogas joya lewru avril hitande ujunnaji ɗe 17 reedude rewani lawol o jibini haw gayno o yoɓi fittade ɓinguel nguel o weddi ɗum e nder fossa kabinam kanko noon ko nangganoɗo guila 2018 ñawore makko noon yani ha laaɓi o tañanama mo leeɗo duuɓi tati e kaso ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen mbima to leydi ali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen cour constitutionnel halfinaɓe ko fate subgoji e nder leydi he ɓe kolliri tigui caggal nde ɓe keeɓi 44 dossier candidat yinnoɓe kay gembe hettunoɓe gembeji mumen yeede e ƴamoyoɓe lefol laamu caggal nde ɓe jurniti kayitaji ɗi noon ko hen nayo tan jaɓanam 54 heddiɓe kala mbaɗama rejeté woni jaɓanaka nayo jaɓanaɓe candidature men ko Alassane Dramane Ouattara wondude Henri Konan Bédié mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawa kadi koye dow landa PDCI wondude Pascal Afingassa jeeyaɗo landa Laurent Gbagbo wondude e biyeteɗo Kouadio Konan Bertin on ko mennoɗo wonde jagorgal e nder leydi he ko ɓeɗon nayo jaɓana candidature men Laurent Gbagbo noon e Guillaume Soro foof koko dépose no candidature mumen kono ɓenne jeeya e salanaɓeɓe koto leydi Niger paɗen dadiɓe ɓe leydi Niger won taw kadi ko wonnoɓe e nden kam rende gollotoɓe taw ko fewnoɓe lawol goudron taw waɗɗani kerol hakkude leydi Niger faade leydi Algérie hollirama faade leydi Algérie hollirama tigui ko kamɓe jana ñande jamma asede ne wiyata alerte ɓennuɗo ɗo ko pelle joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen e mabɓe e nder jangu hen ko famdi kala militaire uji ɗiɗi mbasi hen pittade mumen hewɓe kadi mbarmi hen waɗa boniɓe kadi jaadi e matériel mabɓe kewɗo no fewi jaadi kadi e werlaji ɗiɗi hen werlaji ɗiɗi hinde 4 hen werla goto noon ko merla militaire uji taw kadi ene waɗi lance roquette mum dow wondude e werla 4 goɗɗo taw ko société gollotoɓe ko fate pewnugol on goudron ngol lawol noon ko hakkude Agadez faade to wiyete
arliɗo faade wiyete asa makka sara kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie nde renfort nodda ɗon ɓe ngari tigui ɓe mbawi riddude e wat boni ɓe kono ha e oɗo saaha joni ala taw ko hesɗi ko nana hen ha joni kabaruji men e demgal pular seno mima to leydi Niger koto Guinée Conakry paden leydi Guinée Conakry ko ñande 17 lewru octobre darto ndu ko nen tigui ɓe jahata sungoji mabɓe e hoorejo leydi cour constitution leydi ndi ɓe kolliri tigui doggol mabɓe ko fate liste électoral fodde million ngaji 5 e temedde 4 ujunere neɗɗo électeur yimɓe hewɓe noon guila e landaji lunda ha e yimɓe opinion international kala kolliri kolaki haydara oɗon liste électoral saabu yimɓe hewɓe ne tuuma inde men ko laaɓi ɗiɗi laaɓi tati ha laabi 4 binditi hen taw ko yimɓe ɗaminiɓe kay jingande gonɗo hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Nigéria paɗen laamu leydi Nigéria taw ko tawteɓe état biteɗo kadum ɓe kolliri tigui ɓe jaltini kuulal kesal ko fate ɓen worɓe tawa ala ko dartiri so wona wadde violde sukaɓe kala saaha kuulal kesal jaltingal noon taw kadi ko gotangal a liminanité taw yimɓeɓe foof cuuti juuɗe men jaaɗi hen ko kala gorko nanggaɗo sa yiiɗi gona surga so yiiɗi wona babiraɗo so yiiɗi wona nayejo kala nanggaɗo no viola so yiiɗi kadi tawa viol ko cukalel tokosel so yiiɗi taw ko desaɗo mo resaka ha nayejo mo violi kala nanguira ɗum gorko nanguira ɗum ñawete tan ko kuulal tappede walla senede ha laaɓa woni tigui taw kadi koye karalle kese woni tigui taw noon ko pikkiraji jomum pikkirte waɗe ko wiyete stérilisation chirurgical soɓe certe jomum tawa hankkadi ala ko Oumar Diallo mum nafata so wona kay heblorede ko ɗum woni kuulal e oɗo saaha joni ɗum noon ko caggal kayde ɓe teski e oɗo saaha joni kala ñalawma e kala lewru ko fate violde rewɓe ne ɓeydo no feewi e nder leydi he saabu no ɓe kolliri kala hitande fodde ujunnaje ɗiɗi suka debbo ene violé e nder leydi Nigéria koto leydi Rwanda paden biteɗo Paul Rusesabagina ko lunde yanke mawɗo no feewi kankadi wonno mawɗo oɗo hôtel biteɗo hôtel Mille Collines ko oɗo saaha kala ɗon ko jiileto noon o wonno tigui koto leydi o yi koto Dubai o yitama noon ñande 27 août o majjuno caggal ɗum o suppiti to Kigali o teɓama e oɗo saaha joni o tuuma noon ko gueɗe terrorisme omo tuuma noon fodde 13 chef d'accusation ko fawa e dow makko ko ɓuuri hen tengtude kay ko wadde kay wargoji e kala saaha ƴettude sukaɓe anguise ɗum e ɓelle cebbitiɗe oɗo saaha joni noon omo tawe juuɗe dadiɓe koto RD Congo cakkitoɗen falde fodde 9 fedde taw ko fedde joguitiɓe tawateɓe nder leydi RD Congo kamɓe kala noon guila altine faade oɗo saaha joni e ɓena pottiti to wuuro witengo Muhresa ne tawe e nder to wiyete Kabara e nder to Sida Kivu waɗɗani Bukavu kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe ngari tigui ko ƴewde kaldigal hakkude mabɓe e laamu ngu no jaam kisal artira hakkude mabɓe beele ɓe mbawa joƴinde pétrole aji mabɓe e mbadi DDR woni désarmement démobilisation et réinsertion woni tigui kamɓe kala ɓe mbawa joƴinde pétrole aji mabɓe ɓe jasiji mabɓe kala jiɗɓe ƴettene ñadde arme mbawa waɗede arme heddiɓe ɓene laamu ngu walla ɗumen no mbawiri wurde gurdam moƴƴam kay taw wona ƴettude pétrole aji ene mbaɗa janguji mum e kala saaha hollirama noon ko ONG uji tati woni pelle ɗe gona lamankeji tati ko kañumen mbawi yuɓɓinde ngal ɗon pottital haade ɗon capanɗe jeeɗiɗi fedde kala mbawi fottidde hen ko gollo kadi woni lawol garwanigol e nder RD Congo fodde 9 fedde joguitiɓe ne mbawa fottidde kay no jaam e kisala artiri e nder leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men ɗemgal pula ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on